Banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama. Mo woni mon kala, innde mum e yettoode mum. Banndiraaɓe tedduɓe, no ngonirɗon kala, hettotooɓe Radio Safina FM, wonde radio dingiral Fulɓe, on paami konngol ɗi gite ko ɗo e leydi Sénégal, tawa onon njaada e Ceerno Gelongal e yewtere mon Addu Miijo Ma, subaka dimanche hannde, e wondude e Sohna Huleymatou. En calminii ɓe, en njuuriima mo ɗo woni no woniri kala, en mbeltaniima mo haa no feewi. Mbaɗi men debbo Huleymatou, en calminii ɓe, en njuuriima mo. Banndiraaɓe tedduɓe, hannde yewtere mon Addu Miijo Ma ene bismii mon e tuma nde ngannduɗon waktuuji ɗi njehi haa no tolnii ɗo, mbeɗa anndi neeɓataa jooni. Njeewtiden e banndiraaɓe, tawi ko ngannduɗaa ko yewtere mon nde ngannduɗaa kañum woni loowdi. On paami ko nden Ceerno Gelongal heewi mon waɗande subaka alet kala oɗo sahaa so yonti, banndiraaɓe tedduɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, mi ñaagii mon yaafuya tuma nde pergitte dañaa hakkunde haaliyanke heɗiyanke. Kala heen ko feewi, paami ko to Allah ummii, kala heen kadi ko woni, paami kadi ko to amen ga. Hannde noon, banndiraaɓe tedduɓe, en njeewtidii e mo ngannduɗaa kanko woni mawɗo gooto, mo ngannduɗaa mawɗo joom duuɓi, mawɗo joom ganndal, mawɗo joom muñal, mawɗo joom pellital, mawɗo joom cuusal, mawɓe mo ngannduɗaa ko mawɗo ɓe ɗoftiɗen e sahaa kala. Enen njetta ɓe, enen njaara ɓe haa no feewi, ngam kamɓe jogaade peelal waawde huccitde e meɗen, ngam kamɓe jogaade karantaagal ngam waawde huccitde e men sahaa kala. Aɓe cemmina men, aɓe ndokka men miijooji maɓɓe, yo en mbaaw yewtidde e banndiraaɓe. Wadde banndiraaɓe, so tawii ɗum rewii laawol no ɓe kaaldi ni, en njaɓinii ɓe ɗum. So tawii kadi rewaani laawol, en njaɓinii ɓe ɗum, yo ɓe ñaago en kadi yaafuya haa no feewi. Banndiraaɓe tedduɓe hettotooɓe tigi e subaka hannde o, naatnen loowdi men. Oɗo gorko o wi kanko Allah waɗi mo ko e nder reedu Fuuta, ko toon o wuurno, waɗi toon duuɓi seeɗa, haa Allah waɗi noon kanko oɗo jiyaaɗo Allah gorko mo ngannduɗaa joom duuɓi, nde o naati Dakar, heɓi ɗo omo gollo, kala ko golli o dañi, wooda huunde ko barjiti galle makko, ma jiknaaɓe makko wonɓe toon to Fuuta ene ndeenini mo o ngannduɗaa galle makko. Allah waɗi, Allah resi en, reeni en, o wuuri noon, kala ko dañi o warjito galle makko, haa Allah yaññini mo, haa Allah waɗi sahaa Allah yaññini mo, nde Allah yaññini mo, woodi ko Allah rokki mo tigi. Ko Allah rokki mo ko, kala heen ko dañi, o itta heen, o waɗa e galle, ko heddi ko kadi o mofta. Ɗum noon o wuuri noon haa Allah newini mo tigi, o dañi galle. Caggal noon nde paamɗen, nde o dañi galle, o waɗi galle o e nder nokku o, ɗo e leydi men, wuro men Dakar, o soodi ɗo galle o. Allah waɗi no e wiyde makko, nde o soodi nde galle o, waɗi ɗo galle o, galle o woni ɗo, o fewndi galle haa feewi. Hankadi de alaa ko heddi, so wonaa nelande joom suudu makko, yo nelan joom suudu makko e huunde e cukalon makko yo ngar. Nde tawnoo en paami, o wi cukalon kon ko cukalon tokoson, tuma nde o nelani kon, kankon e koye makkon, o wiya kon ngar kon keɓa ga, kon ngonda e jiknaaɗo, kon ngonda e debbo o. Nde on debbo o ɗoofi to cuuɗi men, Allah addi waɗi ɓe ɗo, ɓe ngoni ɗo dumunna, cukalon kon naana école ina njannga, kono naana école, kono naana Alqur'aana ina njannga. So ɓinngel fof dawi janngoyi, so fini jofta e suudu mum, jofta e bammum e neene muɗum. Allah resi en, reeni en, aduna ne yaha, aduna ne yaha, jamanuuji ne piilto. Haa waɗi sahaa gooto, kanko gorko o dey, kanko haalata, o wi Ceerno Gelongal, aduna ne yaha, nde pinmi fof, geɗe ɗen ɗeɓa haamnaade. Haa Allah waɗi sahaa gooto noon, hankadi geɗe ɗen hankadi ɓeydi lofaade, haa lofi haa no feewi. Jooni noon, Allah waɗi Ceerno Gelongal, miijo araniimi, caggal nde miijo araniimi, miijiimi, yo mi sakku feere e gila doole ne ngoodi, yo mi sakku feere gila doole ne ngoodi. Noddimi cuddiɗam mo ngannduɗaa kañum woni joom suudam, kollitmi mbo ɗeɗo geɗe. Min mbo taade jooni e galle ɗe mbayi ni, ko wonno ko hanki natti woodde hannde, te kadi aduna haa gasi ko ɗum luɓal, ɗum wonaa dokkal. Hanki ne mbaawɗen, enen mbaɗatno, hanki ne ndonkuɗen, kadi haa jooni cuurɗen koye nder galleeji meɗen. Wadde jooni miijo ko wooto, njiɗmi ko ngara, miin e ma mbaɗen feere kebloɗen, ɓaada yi o sahaa jooni, miin e hooram mbeɗa gollatno, mi natti gollude, jooni ko jonnde tan woni en ɗo, walla yaade grand place uji, walla wayde carte, te ɗum alaa ko firti hay huunde. Kanko debbo o haaldata, o nde o wiini debbo o, debbo o wiimo jooni noon holko woni miijo ma? O wi woni miijam kay ko yen koot wuro meɗen Fuuta, so tawi en kooti Fuuta to ngummiɗen to, galle o heddo ɗo, galle o so heddiima ɗo, mbaasen yeeyde galle o, galle o wona ɗo kala lewru maaydu, so lewru maayi ngarana luwaas, walla min so tawi min ɓuri yaccireede, min ne mi aran luwaas, kala ko ngadduɗaa mbaawen wuurno cuuɗal meɗen, tawi Allah waɗi enen cuuri to cuuɗi meɗen Fuuta, taw en ngonani ɗo e Ndakaaru e tampere mum, Ndakaaru e halde halde mum, Ndakaaru e hooram hooram. Nden tan dey, kanko gorko o, o jofni ngol ɗo konngol, debbo o wi mbo haakto haa heewa, so haaktiima tigi, ngasa haa luggiɗa, ngubba ɗee ɗo kaakte, hay gooto hoto nan ngol ɗo konngol ngol kaalɗa. O wi debbo, holko saabi ɗum? Debbo o wi min, mi hootaani hannde Fuuta, mi hootaani janngo Fuuta, min ko ɗo ngonanmi, kala ko Allah rokki mi, mi suuroro heen, kala ko Allah haɗi mi kadi, mi annda kadi ko ɗum Allah haɗi mi. O heɓiti o wi debbo o, jooni golle ngala, ko njiɗmi ko yen koot, ngoppen ɗo galle o, tar cukalon kon kon, kañum mbaawnani koye men. Kanko debbo o heɓiti o wi kanko hootaani hannde, o hootaani janngo, kala ko gorko o yiɗi, kanko omo yiɗi ko ɓuri ɗum. Gorko wi mo alaa, en cuwa yettaade toon. Kanko debbo heɓiti o wi toon kay en poti yettaade toon caggal nde ngannduɗaa konngol yi en koot, min mi hootaani hannde, mi hootaani janngo, te nde ngummoɗen Fuuta, aɗa nde ngoppuɗen toon. O wi min ngoppuɗen Fuuta fof ko toon mbaawɗen jeyeede, o wi kanko jeyeede mbo toon e waasde mbo jeyeede toon, kanko debbo o dey o fuɗɗondiri aadi hakkunde makko e Dakar, hannde o hootaani Dakar, noon waɗi mbiyen mbo Seydi Gise, kanko kam Dakar welii mbo, yo Dakar maldu mbo jam. Kanko gorko o heɓiti o wi min noon, so a hooti ko mi kootoowo, so a hootaani ko mi kootoowo, cukalon min kon ɗo, so kon njaɓi, kala heen janngir rewde yam min ko mi kootoowo, te so mi felliti hootde ka jaltoowo gallam, ɗo njiɗɗa fof noon ngonoya, ɓaade aan a haaɗaani e ndigal am, ɓaade aan a haaɗaani e miijo am, ɓaade aan a haaɗaani e yamiroore am. Hanki ko Allah rokkunoomi hada ɗuhi e nder, hanki ko Allah rokkunoomi hada ɗuhi e nder yamiroore am. Hannde a anndi, hannde Allah hatti kam, a sortiima yamiroore am, kono galle o kam ko gallam, doole ɗe kam ko doolam, miijo ngo kam ko miijam, min kam ko mi jahoowo, mi yaada e sukaaɓe am. Debbo o wii mo, mi yaltaani galle o hannde, mi yaltaani galle o janngo, police e tribunal fof, kala heen ko coppuɗa, min mbeɗa waawi rondaade. O wi alaa, min mi tolnaaki toon. Nden o yehi, o noddi, nden o yehi kanko gorko o, o wulliti huunde e koreeji, o wulliti huunde e sehilaaɓe, o haalani ɗumen kala ko haali. So ɓeen ngarii kaalde e debbo o, debbo o wiya ɓe, min ko kaaltoomi ko, waymi kono so nder ñalawma, ko mbiymi ko tan de ko ɗo min ngonata, kono min kam Fuuta hannde alaa fof baawɗo nawde mi Fuuta, mi hootaani toon. Kanko noon gorko o, o wi o jogiima caɗeele, o jogiima ngaanumma, o wi haala ka heewi, banndiraaɓe e sehilaaɓe kala tefi, hoddiiɓe kala kaali, debbo wi laltila, kañum hootaani hannde, hootaani janngo, te cukalon hootaani, o wi te ɓe luurdi, aɓen njogori cukalon maɓɓe kon ngannduɗaa kon ɓe ndañi. Kanko debbo o heɓi, kanko gorko o heɓiti, o wi wadde kanko, alay sago o waawa yettaade yeewtere addu miijo ma, so tawi yettiima yeewtere addu miijo ma e radio Safina FM, yaade radio Dingiral Fulɓe, ɓeen de ndokka mo heen miijooji, ndokka mo heen jiyanɗe mumen, kañumen ne holko mbi e oɗo debbo mo ngannduɗaa kawɗo oɗo gorko mum, e oɗo debbo jaɓatnooɗo gorko mum hanki, e oɗo debbo hannde mo ngannduɗaa hannde laatiiɗo hannde kalaldi, wi kañum kala ko wi kañum ko ɗum woni ko laatoto e nder galle, wi kañum woni gorko hannde. O wi kanko debbo o wi hannde kanko hay gooto hawrata omo hoota Fuuta, kanko ko ɗo o wonata, sabu natton makko, sabu cuuroyal makko kala yeeyat, sabu taabel makko ngilo yeeyat. O wi ɗum ina waawi suurde mo ɗo e Dakar. Gorko wi mo ɗum waawaa heen koot, o wi kanko hootaani. Gorko wi kooten, debbo wi hootaani, addi caɗeele. Banndiraaɓe, holko mbiyaton? Ko yo debbo hoot, walla mbiyaton ko yo gorko jooɗo, walla mbiyaton ko yo debbo, walla mbiyaton ko yo gorko hoot, woppa debbo e galle, walla holko mbiyaton? Banndiraaɓe, on paami, hannde ko ɗo njiɗɗen yewtidde, jewtiden e oɗo musidɗo mo ngannduɗaa jogiiɗo caɗeele ɗe ngannduɗaa ne yiɗi yewtineede e ngooɗo miijo. Mboni fof wallitaama heen e miijo mum, ko Allah waawno ɗum e hakkillaaji mum. Nde tawnoo gooto yettaaɓe jamaanu o wii, hakkillaaji potaani. Mboni fof e miijo mum, mboni fof e hakkille mum, mboni fof e yiyannde mum, mboni fof e taaɓal mum, mboni fof e konngol mum. Wadde ko ɗo njiɗɗen yewtidde, jewtiden noon e subaka hannde o. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, on paami ene joginoo mon konngol ngol Ceerno Gelongal, walla mbiyen Gelongal Gamaaji Saare, e haalirde Safina FM 98.2, 98.2, yaadude e haalirde Dingiral Fulɓe, tollaaji to ngannduɗaa to leydi Farayse. Banndiraaɓe tedduɓe, noon wadde jooni en mbatten, en kettoto bani men debbo mo ngannduɗaa, debbo mo Dumgari Njaw, kañum woni Maari Acci. Maari Acci, holko mbiɗa e subaka hannde o? Anne ko an woni debbo, ko an waajoto aduna, walla ko an waajoto worɓe, walla ko an waajoto rewɓe. Debbo Dumgari Njaw, bisimilla ma, Maari Acci. Oɗon ketto Gelongal Gamaaji Saare. Miskino hannde. Woyam hannde o miskino giɗo e gaño kumpaaɗo. Ngam hannde baasal jilliiɗo. Woyam hannde e o miskino giɗo e gaño kumpaaɗo. Ngam hannde baasal, ngam hannde dañal ɗawaaɗo. Holto ngonɗaa? Mbimi dañal, holto keedɗaa? Mi yiilimaama nokkuuji ɗi fof, mi eerimaama falndeeli ɗi kala. Hay sawto ma mi natti ɗum nande. Holto ngonɗaa? Mbimi dañal, holto keedɗaa? Hay so mi wonaa jiilotooɗo, min e banndiraaɓe fof ko min majjuɓe. Holto ngonɗaa? Mbimi dañal, holto keedɗaa? Paama e ngooren ɗo, haalam natti hetteede. Miijam bonngo e moƴƴo natti suɓteede. Hay damar gallam almuɓɓe natti yelaade. Fof ko sabu baasal manngal ñabbuuli. Holto keedɗaa? Mbimi dañal, holto ngonɗaa? Ɓinngel amen mi natti wiyeede, ɓinngel kaari mi watti noddireede. Sukaaɓe galle mi hulti waajaade, hay kabaruuji galle mi natti disneede. Fof ko sabu baasal manngal ñabbuuli. Holto ngonɗaa, mbiimi dañal, holto keedɗaa? Aan Ceerno Baasal, hannde a wirnii min nde ɓamtaare, sabu sooynaade ma nde ƴellitaare. Ɓallinɗaa min nde halkaare, sabi min natti yiide hay ngatamaare. Yoga e dewle amen a addanii ɗumen firtaare. Hannde diwɓe nana keewi e galleeji, boombi nana cirka e mbeddaaji. Ɓe njeewtataa so wonaa ɗi surgaaji. Ɓe natti nande hay ɗi waajuuji. Sagataaɓe hannde a halkii ɗumen e ɗi laddeeli. Won heen ngonti reenooɓe galleeji. Yoga e rewɓe amen a darnii ɗumen e ɗi mbeddaaji ngam sabbaade ɗi rendez-vous-ji, itta sippuuji, mbaɗa pantalooji. Ɓe kaaldataa so wonaa joom orooji maa kolɓooji diirooji. Allaahu a hollii min ɗi kaawisaaji fof ko sabu ɗaɓɓere kaalisaaji. Yo Allah danndu en e ɗi musibbaaji. Holto ngonɗaa, mbiimi dañal, holto keedɗaa? Dañal hannde wontii mbajjuuji suddaare, suurii ƴoƴɓe, suddii jikkuuji haangaaɓe. Paamen ko koɗo kaangaaɗo mo araani duumaade. Woyam hannde e o miskiino, giɗo e gaño kumpaaɗo.